bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi sikki ala ko calminali ɓurɗi tedduɗi ummade amen fewde moɗon caggal nde joɗɗen balɗe tati en kuccidirani e moɗon eɗen ganduno sababu o saabu aljuma en garani ɗo ko nonne kadi aset alen kam ko hunde adoride Allah hokki en fartange e cellal kono kadi e coftal artude e oɗo altine hannde gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko roɓiɗo jayndeji ɗo e Ayaw Pindi TV ɗum ɗon noon ko jettore mawɗo ummade amen fewde e moɗon caggal yettude Allah noon ko julden nabi Muhammadin ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam dokkude en tigui no mbimi ni hawrude e oɗo altine eɗen ñagomo noon nde rokkata en hono altinaji paaɗi kono kadi moƴƴi maladi eɗen gandi noon gonɗen ko e yontere wattidide e ndeɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 woto mo yaadi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko adi kala eɗen mbiya no gowɗen wiide kala subaka so assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko wona ɗum guinol golle meɗen hannde ko ni lelorto ma en gar e roɓiɗo men jayndeji hannde noon jayde ɗi kala walla mbiyen ko ɓuuri hen ko hewde ari koye ustare oɗo biyeteɗo hono Seyda Mariama Niass eɗen gandi noon on ɗon ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ko Elhaji Ibrahima Niass lollirɗo Baye Niass ɗum ko toon to Kaolack ko ñande aset nde o hooti e joomi ko ɗum jeeyi sababu noon jeyani leydi Sénégal kala pini dawi hen e oɗo subaka hannde caggal muɗum ina wayno ma en gar e ko yowiti ha joni e image mo ganduɗa o nde gasata yo waɗi tourdi monde e ɗeɗo balɗe woni aset ɓennuɗo ɗo caggal nde yiya horejo Macky Sall ina woni e auto muɗum ina wonde ɓiyum eɓe kay jirlo e booli wuuro lamorgo ngo Dakar ma en gaddu hen jiyande men kono kadi ettoɗen haalde jiyande ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi woɗɓe ganduɗa ɓe kaali e fannu o joni joni o ko natande roɓiɗo men jayndeji gudditirten ko jayde Le Soleil nden jayde wi ina wayno ko ustare nde ganduɗa nde ustorama leydi men Sénégal woni korgol e joomum biteɗo Seyda Mariama Niass ɓe koliti wonde noon ko hommage woni tan ko teddugal mawgal rutta oɗon debbo mo ganduɗa o kay ko gandiraɗo hono deftere Allah teddunde nde woni Alqouranul Karim e on tuma noon khalife général toon to Medina Baye ene wayno tan de ko ha joni mbiyen ko jurum mawɗo heeɓi ɗum e saaha nde sutanɗo konguɗi e on tuma noon hoorejo Macky Sall kamne kam o saaha hannde nimsani wonande ustare on ɗon debbo mo ganduɗa kay ko nanguiraɗo ɓurɗo yañude hono jangde ɓiɓɓe rewɓe to banggue hono jangde Alqouranil Karim jayde enquête kañumne ari koye nder ustare nde Seyda Mariama Niass ɓe koliti wonde ko Madina Baye wasi hono yummum yidde wiide ɗemgal tuba e ɗemgal hono français Medina Baye père sa mère ɗum ɗon noon woni koɓe cuuti oɗo subaka hannde ɓe kolliti wonde noon ustori ko duuɓi capanɗe jeetati ko hannde tigui o wirnoyte toon to Medina Baye jayde L'As quotidien e oɗo subaka hannde arti tigui e nden ustare e natal ngal ganduɗa ngal ina tawe hen hono oɗon biteɗo Seyda Mariama Niass ko ɓiɗɗo e mo ganduɗa ko Elhaji Ibrahima Niass woni Baye Niass ɓe kolliti wonde noon ko sahade ko deftere Allah teddude nde wasi tigui hono dusodirɗo muɗum walla ɗoftodirɗo muɗum woni koɓe bindi e ɗemgal tubankore tawi noon ɗin bindi Coran woni bindi Alqouranul Karim tigui nde jayde hutori hannde ina hen tawe tigui bindi deftere Allah teddude nde e jayde Vox Populi ina wayno arti e nden ustare nde holliti wonde de ko gustugol hono Seyda Mariama Niass ɓiɗɗo Ibrahima Elhaji Ibrahima Niass ɓe kolliti wonde noon ko Alqouranil Karima de ina wayno yewama nden dande kono kadi yewama on debbo mo ganduɗa o kay ko dariɗo langgam ɓiɓɓe rewɓe hono ha joni ndena nde deftere Allah teddude e ko toon to Medina Baye keddortoɗen ngol lawol noon koye sifa goɗɗo kalaten jayde nde arti e konngudi Khalifa Léona Niass en e oɗo saaha hannde o arti wiide wonde de hay goto mo ene haɗaɓe to banggue laamu ngu ko wona hoorejo leydi ndi kono kadi wona policier ɗi ha e nanduɓe hen hay goto ko ene haɗaɓe keɓe wadde oɗo ziyara mo ganduɗa kay ko ziyara annuel woni juɓɓinteɗo kala e saaha toon to Léona Niass en ɗum jeeyi sababu noon kanko Khalifa o surɗi konngudi kulɓinoji fewde e hoorejo Macky Sall so wiide wonde de omo jogui ko wiyete konu woni soldat ji mabɓe kono de ɓen ɗon ko jinneji koye sukaɓe ko mawɓe e wiide makko noon so tawi hoorejo leydi ndi ene o saaha hannde ina kay ha joni jogui hen sikki sakka yo reeno walde toon to palais de la république ɗum ko caggal nde on ɗon haaɗimo ko yewti ko e wadde on ziyara kono ɗum ko o wi tan ko o harmini walla o haaɗi ɓe ganduɗa ko policier ɗi fawde koyngal mumen toon to Medina Baye gam wiide ina wayno eɓe kaɗaɓe wadde ko wiyete ko hono on ziyara e on tuma noon o laɓɓitini ha laaɓi ceer wonde kala baɗɗo ɗum tan so jomum wontani ha joni mbabba so en kusirimgol konngol walla otoji mabɓe gonta goɗɗum yoɓe gandu o wona ko woni ko e on tuma noon o laɓɓitini ha laaɓi so wiide wonde o saaha mbo woni o wondani e hoorejo Macky Sall ko lundiɗo ɗum ɗin konngudi makko jaajine tawe e hello nayyi e nde jayde Vox Populi jayde quotidien gam waydude konngudi kono kadi nden arti ko yewite dawrugol ko fate banggue hono etade mardi wuuro lamorgo
Dakar ɗum ko to banggue politique jayde witande ko paade ka pour Diouf Sarr manam tan kanko Abdoulaye Diouf Sarr o saha hande o suti konngudi jaaji so wiide wonde oɗo saha de maɓe keptu walla mbiyen ɓe kepti ha joni ko yewti koye commune aji kewɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar goɗɗum ko haali ko waɗi ko namdal holko ville de Dakar ne wayno waɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo guila hitan ujunaji ɗe sappo e nayyi woni 2014 kono ɗum ko o arti wiide wonde ɓe mbaɗi créé ko wiyete communication gam rokkude ko fate banggue ha joni ko Dakar wasno ko iɗin dumunnaji ɓennuɗi konngudi makko jaaji ne tawe e hello jeegom e jeeɗiɗi nde jayde le quotidien yidde o mo ganduɗa ko professeur Seydi ɗum woni ko heeɓi so kay ha joni darnede ko witte koye centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko rafiji daɓodireji ko witte maladie infectieuse jayde l'observateur kañum ne diwi fayi ko toon to leydi dowlaji dentuɗi ɗum ɗon noon ko gam haalde galle mo ganduɗa o kay ko galle Sénégal gonɗo toon to New York ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde o saha hande gueɗe ɗe nana e juuɗe hono ñawore leydi ɗi dowlaji dentuɗi ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko laamu leydi Sénégal ma huccodir e ñawoɓe ɓe dowlaji dentuɗi ɗum ɗon noon ko terrain mo ganduɗa o kay ko sappo e ɗiɗi milliards copreje CFA tawi noon ko commission kame architecte en goni kay ko jooɓa on fannu kono kadi ko ɓuuri million e copreje dollar woni kay ko waɗa hen ɗum jeeyi sababu noon omo ganduɗa ko Pierre hono Atepa Pierre Goudiaby Atepa wondude e Antoine Félix Diome jagoɗo leydi Sénégal tambiɗo gueɗe nder leydi o saha hande eɓe toon to New York gam ha joni joddade mabɓe batu e tade ha joni welditinde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ina taaƴi hakkude laamu leydi Sénégal e dowlaji dentuɗi ko yewti e on ɗon galle biteɗo maison du Sénégal toon to New York jayde e stade nde kewɗen uddirde kala subaka kamne naati dingalal nden jayde waɗi ko natal ɓiɗɗo leydi Sénégal najo hono Sadio Mané peɗen ɗiɗi ne joopi dow ɗum ko yidde wiide nde o marki on bi hanki gam wadde célébré woni célébration manam weltanade onon bi de wattimo hono ko tolni e capanɗe jeegom e jeenayyi but e nder hono ɓen ɗon noddirteɓe les Reds ɗum jeeyi sababu noon Sadio Mané ɓe mbi tan ko le réveil du lion manam tan de ko mbaroɗi ndi fini e oɗo saaha ɗum jeeyi sababu noon o waɗi hono égalé record omo ganduɗa ko Luis Suarez o heɓtima ɗum to banggue bituji toon to Liverpool o saha hande noon ina wayno omo yaɓani mbiyen omo ganduɗa ko Didier Drogba hakkude mabɓe ne heddi kono sappo e nayyi but omo ganduɗa kay kañum woni record man toon to record man Afrique naaɓe toon to Angleterre kona ɗum ina tawe hen Edouard Mendy ɗum ko programme hande ko wiyete Boxing Day toon to Angleterre Chelsea ina wayno mo Mendy ma huccodir e ɓeɓe nodirteɓe hono Aston Villa ina tawe hen goɗɗum ko wiyete Globe Soccer Awards ɗum ɗon noon ko trophée ji ganduɗa ɗi heeɓi ɗum e oɗo saha hande hono Robert Lewandowski cuɓaɗo joueur ɓurɗo mantinade e nde ɗo windere e ndeɗo hitan ujunaji ɗe nogas kono kadi Ronaldo suɓa woni joueur du siècle ene wayno ko ɗi konngudi walla mbiyen ko nde jayde roɓindu nde jayde uddi roɓindu men jayndeji e oɗo subaka hande ko wona ɗum ko en gudditaɗo hello ganduɗa en kaali ɗum nane ko fate banggue hono vidéo mo ganduɗa waɗi ko wiyete buzz woni yiyama no fewi e réseaux sociaux ɗum wonno ko aset mo jawtuɗen ɗo horeji leydi Sénégal Macky Sall ina woni e volant auto mum ina dogno wondude e ɓiyum mo ganduɗa ina heedi yeeso muɗum kono kadi eɓe mbaɗi ko wiyete ko direct e Facebook e page makko mo ganduɗa kay ko yiɗɓe Macky Sall e on tuma noon ko tolne ujunaji yimɓe daari keeɓe yiide horeji leydi ndi e volant ina circulé e nder hono ko wiyete ko circulation e wuuro lamorgo Dakar ɗum ɗon noon addani won hen bettere kono kadi won hen kolliti ɗum ɗon de ko ɗum non événement manam ɗum wona événement mantiniɗo saabu won ko jojji ko heewi ko foti ko waɗede yiyande men e manam e ɗin konngudi kono kadi e jirlogol woni balade horeji leydi ndi ñande aset nde koni ɗum wayi eɗen gandi hono kala e saaha président mo ganduɗa ne hollira ina ɓatti ɓesguji muɗum walla tellotoɗo e beddaji walla tellotoɗo e laabi ina eto yiide gurdam gongara e gonga ko yimɓe guuri e beddaji ɗi ko yimɓe guuri e jereji ɗi ko yimɓe guuri e rond point ɗi ko yimɓe guuri surtout e onon circulation ko hunde ganduɗa ɗo hen banggue eɗen joni ɗum no fewi saabu mboɗo yanna oɗo geste sinno ko hooreji leydi Amérique walla France walla toon to leydi Russie wanno ɗum tawno ha hande yimɓeɓe ina beltano hen jani ɗi ina binda hen radio ji ina kaala hen télévision ngaji ɗi aussi ne garta hen kono noon wadde ɗum minimisé aussi fotano wonde saabu hooreji leydi ko cuɓaɗo tedduɗo ene yaaha tawi alda e cortège ko hunde ganduɗa nde ko hunde fonde weltanede saabu ko hollirde wonde joomum ina yiiɗi ɓattade e hono ɓesguji muɗum kono hen banggue aussi e saaha gonaɗo ma won hen mbi holko jeeyi sababu président ina acca ha oɗo saaha hande ina ɓatto yimɓeɓe te kadi ko hunde fonno wadde guila ɓooyi en tout cas kala ko président waɗi ina jogui ɗum dalilu heddi ko beele ko darde buse walla beele ko etade ƴewde réalité Dakar naaɓe en tout cas so tawi ko namdal jabol
muɗum ko desinen ɓooyi en tout cas hoore leydi ndi Macky Sall ko pooɗo to banggue politique kala ko waɗi kadi omo andi ko waɗi omo andi ko waɗiri ɗum ɗo e ɓoyde ma en paam ɗum so allahu lamɗo jaaɓi sikki ala ko ɗi konngudi guddirten ewɗo subaka hannde en jetti to banggue caméra mo ganduɗa ko Mansour Sow lollirɗo Tchad joom Tchad Sow en jetti Amadou Touré to banggue assistance en dokkodiri yaadi janggo talata so allahu lamɗo jaaɓi en ñalla jaam